sen toñi tum en barkata Allah adday albalawji ɗi no ɗi o addirta ɗi o ɗi juuro ɗi cippo yo Allah dandu en Lando ngutonyang aku tanyela lando ngutonyang lando ko kanko jondimi Ulanni mo bulu ni inde nder diwan ko o fi may nani mi hino tummi andi miɗo wowi o mi hino tummi andi miɗo wowti o mi yayi o tummi andi am ɗin soya ɓawango huɓɓa goto ala ɗo ko ɗum woni ɗo hande Lando ko ɗum woni ɗo hande lando me yal ɓiɗɗo mo ngom momen tawi on ɗon suufaji on no ɗaani on susta wolande lando min ɗaɓɓiti ɗo fof lando min yaali mo on to ɓiɗɗal ha min yaal lando on to woni won nena ko mi nanata ɗum woyɗay woni Ari jallando. mi anda ko mi woni ni Waɗi baabe. non mi anda ko weeti hande mi anda ko woni ni Wona honno o warila. Konto bobango. honto woni Konto woni. honto woni Konto woni. Konto bobango woni. Bante konto bobango. honto woni min ɗaɓɓitimo min yaali On yaali hombo. farba honto On ɓiɗɗo yaali hombo. On yaali hombo. Kondu waɗi ɓiɗɗo ango. Kondu waɗani la bobo ango. Himo wuuri. Himo wuuri. Ko waɗani mi bobo ango. Kon wonno la suudu. farba Wonno la suudu de. assalamu aleykum lando Kon waɗi bobo ango. aleykum salam lando honto ɓiɗɗango woni Konto bobo ango woni julɓe elle konto bobo ango. Konto bobo ango woni. o yiɓata kuru komi hendi ko Konto bobo ango. lando yimɓe no warede ka laabi min anda hay fu ko honto ɓiɗɗango woni Tawti maya ni la yo julɓe. nene kadisa Tawti maya ni ko gila ɓiɗɗango wara hiɗo Tawti maya ni la. ɓayno ngo waɗano a fi maya ni ko la. wonto wanti on ko goto Tawti maya ni la. Yonke la si maya ni la. yimɓe no warrede bawo ba lando lanɗo wattane yila woɗo warde en ko goto woni wadde ko no ko wonolam ɓiɗɗo ɓiɗɗo oɗo woni warde lanɗo he ko ɓiɓɓe ɗaɗe ko wanno ɓiɗɗo landi lando yimɓe no warede laabi ɗin fof
Farba. Ma yele no wadde ma julbe Allah ma yele no wadde ko waɗani albala wuji no wadde saare albala wuji no wadde saare Jaja fanku. Fanku yo jaja. Koko o walno ɓiɗɗa won deƴƴa beɗɗo momo yaafa ko ɗon mo sutti a waɗi goto deƴƴi a wattaɗira mo joni no ɓalla wadde mini ko moom ɗo gasa joni ɗo o woota gasa joni o woole ko koto magoy ta meman dey ko koto ma la yimɓe ɓen koy ɗiɗon andila andi ɗiɗon andilan andi koto lanɗo nan farba mi falete yon bengunno yaaden e saayi on ko saayi on wawata en hollude ko fewnini ko o acce hiɗon acce farba anda farba wallelam hita kañal ley jiwangal foppuno ɗaɓɓutude ma Abdoulaye kono mi waɗi wo ko an woni warde jama on ka diwal ɗo min woni warde goɗɗo woyi wo siko yee ɗum wo diwal ngal fop minnoma ɓe ɗaɓɓutude ma nene ma kadi e baabe ma ɓe haɓɓama hiɓe kalamɗo nenange baabe ngan haɓɓama ɓe fop ɓe haɓɓama hiɓe kalamɗo Abdoulaye wo ka woni warde jama e Abdoulaye kono natuma e wargol Abdoulaye lanɗo woto an sabu ande hoɗataka mon o bango woto wullu ko waɗanimmi woto an awsina uuri miɗo ɓuuri e hoolade sattede neɓataka dimma ɗum ɗo jahini misiddaji ɗum fof koɗoli men ɗum fof ɗum ɗo soñji misiddaji ɗi en soñjike mi selli hunde kala hunde lanɗo si wiyama reway ko be rewa oyo kono no woodi ko gasata e ƴiƴam dimma ko bango si on taskike ko feƴƴi lanɗon accitanela nenange baabe ngan lanɗon accitanela nenange baabe ngan e fi honɗum ko a woni warde mi ala e warde hay goto ko a woni warde hay goto mi warani awa yaltin ko hombo woni hay warde goto mi anda ko mboni warde mi hullu ko ɗum waɗi simi arani lanɗon accitanela a hulay ko a bonna wona mi woni e warde ko a woni warde kam na mi woni warde nene lanɗon ma e baba ma iwata ɗon hari a hewtali joni ware lam min accito nenange baabe ngan a ɗum ko joni wareteɗa accite nenange baabe ngan ko an woni warde mi warani hay goto mi warani ko lanɗon honɗum tippuɗa waɗi wiɗa simi gaccituɓe hina a woni warde ko a wonano ɗaɓɓede mi hullu ko ɗum waɗi simi arani a hulay ko a bonna lanɗon ware lam min joni accito nenange baabe ngan kammo e towude bonɗo ko ƴuwoto ɗum ko ɗum woni ma ƴummin nde garde nam ware lam min acce ɗon baaɓe ga so warali ko bango hari honto wonɗa baaɓe mi sonjika komi wonno to moƴƴano miɗon andi noon konno ɗum feƴƴiri ñande goo kadi koka hoggo alphajo on goɗɗo ñenti ari nangi ceerno paykum cilimo yaadi e makko nokku ka goto humpita ko honɗum o waɗata ceerno paykum taw si ceerno paykum daɗay taw si o luttay ɗum no yurmi ɗan dukami hombo marde affaire
hasa hulale ko hulɗa ko ngadata ɗon sikka mi maayi a waynola an e baabe ma mi wara yo on fopp moɗo fami mo on fopp mi lannayo fus awanami sina ko yergo Allah awanami hay fus baabe ma e laamuji mum fus ɓe wawanama ɗo goto wata marde e tamaɗo mi lannira on goto goto a wawata ɗum tan woldeɗa wolde goɗɗum peti zéro moɗo hamea mi lannira on goto goto woni feƴƴiri baaɓe la ilaha illallah iɗon anndi noon baaɓen kon boni wadde ɗum ko alpha hiɗa wuuri ɓe wuuri baaɓe inna lillahi wa inna ilayhi raji'un koto nam ko anni ko min minen meɗen sikkude a mayin mi mayani subhanallah nene kan no andi hiɗa andi la andi kam kon la andi alpha sifani men konno ɗum ɗo woniri konno ɗum woniri to sonko momo diwangale amen ɗo kono mbiɗo faala andude konno ɗum woniri doy baaɓe ene doy no ɗum ɗo woniri ene doy ɓay woni mi bugama heɓi ko jiga ñaama ha lanna peret mañ ɓandu ma ko arsike kulla
aray bila wonduɗen ɗo neeɓi la reniɗa ɗiɗi faale yaadu faalanoka yaya wawneno takko han ɗo kono ɓay hakkille maɗen no yaadu no yiltitagol ton ella waɗali haray takko ɗo ko honɗo woni kamo ko popodara woni kame aray na faale yaadu ton komi faalira yaggol ton tigi tigi on ko ɓay mawɓe am ɓen no ton sago an min yiiday aypiji buy haray woni ko feƴƴi sago am yaami e mawɓe am ɓen min yiida ka wonɗon ɗo on waɗani lampiji bus mi yejjitata ɗum ɗo mi haykata on kono sago am on newnalam mi yaami e mawɓe am ɓen min yiida ella waɗali ella waɗali aray ɓe wawi yiltitade tintiɓe yaye maɓɓe haray min iɗa andi ko accuɗa lan ɗo a tawta lan ɗo si Allah jaɓi haray kala wani ko tañƴiniɗa mi wawete wallude aray a waɗa hito e am aray miɗo heeɗima si Allah jaɓi aray kadi on jarama ko waɗan ɗon lankon fo mi weltanike on Mayani so tawimi yo way ko fini Nene. Nene. Qual vai? Cominho, nene. Maiali. Cominho, nene. Qual vai? Cominho, nene. Nene. Qual vai morrer? Cominho, nene. Aku bojang. Taulu, nene. Taulu. Nene. Nene. Taulu. Taulu. Qual vai? Cominho. Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Taulu. Iya. Wono ɗum ɗo gerdi. Mayali. Joɗe ɗum sifanno. Wono ɗum ɗo gerdi. Ko ɓe bugoynola goɗɗo go hoccama ka on ɗon mi wonno mais piyum gotu nene alphajo lanɗo on ɗo o fittanayi on goni kanko e famille makko on mi naɓata jam Anne ko erndan de sekuɗa ƴettuɗa wattanɗa hoore ma hay kan kono ko watten wokko watten ɓe ma e ganayo andu deyi annayo ɓe andu deyi ko ley wonɗe yarde asen guinden ko ley neyti hara goɗɗo andani ɗo on to taw baɓe ɓuttulandi ɓe yehi ko wo ko joom ɓe yehi ko joom bere illam falnomi an e ɓen ɗo non ala yiidude fas sa yiidi e maɓɓe ko heɓɓuɗen ko fof para boni oye boni mbiɗa nande marsata nene marsata goyi e ngal ɗo simi seedi e lanɗo mi waɗa e makko luttillede haɗu ɗum yiɗa hannde fulamo sumo ɗo min jentoto ko fenayi gum yewto gooto yiye ko noon ɗum feƴƴi allahu akbaru Alpha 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 la ilaha illallah muhammad koto ko non wawɗa babe o faala lanɗo yo ittan ɗo babe na ko lanɗo Alpha faala lanɗo yittan ɗo koyen yahu
koyen iwɗo fes mi yaha on to iwen ɗo alpha nene ange baabe ngan ko ɗo mi heɓa ko ɗo mi janɗi ko ɗo mi jombi ko ɗo mi heɓi on on fof min moɗo mi yara hon to baabe iwen ɗo alpha baabe en alata mahi mi fokkita nokku ko ɗo mi heɓa ko ɗo mi janɗi mi yahata nokku ko ɗo mi heɓi on on fof mahi mi wi mi yahata yewtoyade nokkugo kono mahi en ala ɗo tan mi fokkita nokku yehe mi fokkita hay nokku mahim baabe mi yahata mahi alaji mi fokkita titelan mi fokkita mi yahata mi yahata nokkugo titelan Bekkataɓe muudi hanko waye titelan nene on jokkay mo Modi Diaw. Hey, ko nu wadi? Landon woko yon hewtoy ton joni. Wadi Daw non eh. Daw. Man. Hey. Yung andi nulal mo nasi ni Emedo. Ay! Woy! Landon! Hari ɓe sali arde Albe sali Landon. Landon! Woy yaafe Landon! Gorko hana wawde ni. honto ɓiɗɗo ma o Mi anda on to alpha woni. a anda honto ɓiɗɗo ma woni O fenay. Oɗon men tawoy mo ari mo dogude. rewne sari e hoore makko Landon ko nde nyalla Landon na mi ngattimo mi andari on to woni. pooɗemo Landon mi anda on to woni. Landon. Landon yaafe. Landon yaafe. Waay! awa accirni ƴettemo naɓon mo to sokoyon taɓemo sokonmo tanke ɓiɗɗo makkon arali jeɗal makkon hewtal ɗo mo yo wonu to ñande on foccaymo an kadi jatigi ko honɗum marɗa ga probléme Kamɓe addori lallando. a bonnu Hay fusmi bonno. a faala waɗede sugu ko waɗata awa waalo sa faala Action. Kawe. Kawe. kontonɗa randi o Kono waɗi honto annduɗa o ko ɓeeɗo hoccunola hoccunoma on to ko komi siftani o ko homboni ko honɗum ma ko biro anni kono waɗi ɗummo de alfa ko babemma ko bemma ko woni bemma hannu ko bemma tigini wawa wonde minnoma ko bemma ni nene acci halangol landu acci ko bemma ni
min baaben am ko ceerno Dia woni baaben am min taw haalan ɗum baaben am ko ceerno Dia woni baaben am taw haalan ɗum nene hekan hunde ko satteo ko mande wole ko bemma tigini min baaben am ko gooto woni baaben am Mody Dia woni baaben am min ko Mody Dia woni baaben am Samba a yi fi aduna Alpha. Kota. Kamu ngano MP Allah. Kotal fa fi Allah ngano. Don sika. Hey. Imo. Not here at all. Go. Allez. Bye. indande nena ma e ba ma ko waɗi mi ɗiɗon go Nena moɗo waɗa wala hila ñoƴƴo kono ngebiran tu sutondiri ɗon baji ma tan neni ma e ba ma huwi mi ɗiɗon go nena moɗo kata nena moɗo wara bonki moƴƴa bonki ala nafa bonki lorray ta neɗɗanke waɗu bone mayde no wooda tagaɗo yo miiji to fi jango tuma kala o faala wadde bone mo feni fewndo puɗal o ninsay fewndo mutal tamo bambu fenande gonga no wooda o neeɓi wo ko gonga kan sakkitorta hande non kadi gonga kan feeñi ndaare sakkitorde aduna ɓe mi yaltani on hittawe mi anda ko mi anda attugolala Naɓeɓe to naɓeɓe kalam ɗon naɓeɓe kalam ɗon may on anda ye
Alpha miyata acita. Alpha acita miyata. Miyata mi maye komi woni do. Alpha jabalam buttinande. Alpha buttinande lange gantiwal. Alpha acita mi mayi rayni. Alpha acita mi mayi rayni. Alpha men nangi kilo kasa acita. Alpha yaltulo. Alpha yaltu men nangi nama yaltu. Alpha acita mi mayi rayni. Ndaare no Kumba e Alpha sakkitori ko honto ɓe tawoyta Allah yo Allah dandu en ninsude hara laawike yela Kumba laataki faale makko heɓaaki ndaare joni non Moodi Jaawoy ɓiɗɗo makko on lutti e suno battane o sohola.